Voilà, chers musidɓe wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum. Hannde kadi en hewti ka émission men Ndaroyiɗa. Ɗon anndi tous les jeudis, émission on Ndaroyiɗa. Hannde noon jama on yaafolan, yo yaafolan moƴƴa moƴƴa avant tout d'abord. Jama on yaafolan, parce que appel ji ɗin ɗuuɗi si émission on fuɗɗataake. Ɗo yo mi fuɗɗo émission o, ma mi yaafino dawo, parce que en fuɗɗike émission e 22 heures 40 minutes. Normalement ko fin de émission o wonnoɗen. Meɗen fuɗɗade émission e 22 heures 40 minutes, y a pas de problème. Eɗon anndi jama on fof on ɗo, ɗon anndi hannde ko julde jombente, Taja Boy, e comme ko ɓeyda julde Soroyamma. Hara vraiment, en weltanike jama on fof, en accaali hay e gooto. E kala mo Allah tawi ko satti hoore mum, yo Allah ɗon ittamo hoore jam moƴƴere. Hannde noon, sans plus tarder, hiɗen mari invité ɓe molanaaɓe ka plateau ji men. Donc plateau on hannde ko senndeteeɗo à deux. Fii honɗum? Hiɗon anndi deux l'événement no woodi, événement ji woodi ɗin noon. En tout cas, machallah, tabarakallah. Kombo woni hannde premier invité on d'abord ko Amadou Paykun, e wondude e sonnaajo on ɗo. E ƴetta ɓen ɗon 20 minutes, arten kadi e Ousmane Paykun e Arafan DJ. Ɗon anndi ɓe ka plateau, ɓe ka télévision Jama TV. E wonde e nouvelle génération. Merci beaucoup, DJ Yaya, hannde no assisi men ɗo, no ndaara men ɗo. No waɗi casque on ka noppi. Merci Mamoudou aussi, kan kadi mo ɗo, en tant que peut-être ko kanko woni wallitaade Amadou Paykun. Min avant tout d'abord Amadou micro on. Assalamu aleykum. Ma aleykum salam. No marsuɗe e jam? Yettude Allah, alhamdulillah. Ko ɗum fewndi? A no yaade seeɗa. Alhamdulillah. Sonnaajo on, innde nden konno? Ko Karima Bari. Ko? Karima Bari. Karima Bari. Yette Bari, bona kanani, e honno, comment on dit ça, Yette Bari? Bona kana wudda. Ok. An kadi a salminde wonɓe ndaarde ma ɓe. Ok, assalamu aleykum, jama julɓe wonɓe men e jentitaade. Lan salmina mo kala innde mum e yettoore mum ko wontiri, mi yejjitaali hay gooto. Ko honɗum woni koyngal Karima Bari ka Jama TV ɗo? Koyngal Karima Bari ko nootagol Jige Bela, wonda e Amadou Paykun ɗo tamo. D'accord. Ko honɗum Karima Bari waɗata? Mi yimay. A yimay? A amay? Yimani goɗɗum mi nana ɗon, avant tout d'abord. Avant en naatoyde ɗon, yimani goɗɗum mi nana ɗon. Hay si piano waɗaali hito taw, ko an tun fala yima. Jige Bela o ko mi yima mo nana. Min de ɓe wi o mo inna ko para ko cikko ka. Ko goonga woni. Karima may. Ok. Miɗo fala yaade, miɗo fala yaade, miɗo fala yaade, ko mi sonjoytaako. Miɗo fala yaade, miɗo fala yaade, miɗo fala yaade, ko mi yennoytaake. Ko honto Jige Bela o mo joli? Ino lanɗo. Kori accu na bora mi joli. Eh, Allah. Amadou Badiane waccaka. Mi falama yaade. Woyoyo, mi falama Telimile. Merci beaucoup, Telimile, merci. Donc, Karima Bari, donc, ɓe mari événement kamɓe kadi, mi sikki samedi, arowo ɗo le 29. Inchallah. Ko honto waɗata Karima? Ko foyer ɗo. Foyer, walla foyer de Wakam. Haray kamɓe kadi, ɗon anndi Karima Bari noon ko paykun ɓe Telimile, kanko jiwum ɓe Telimile, min ta paykun, ko jiwum ɓe Telimile. Donc, wondude Amadou Paykun. Amadou Paykun, assalamu aleykum encore une fois. Ko honɗum woni koyngal ma hannde ka Jama TV ɗo? Haray miɗo ari nootagol DJ Bela. Holla kadi. Il faut wola moƴƴa. En fait, attention. Miɗo heɗi ma. Haray koyngal an e Jama TV ka, ko jam wona tana. Wallahi. Miɗo ari nootagol noddaango DJ Bela. Merci beaucoup. Haray ko ɗum woni ko addimmi. Ko honɗum prépare ɗon samedi le 29, no jama on arta tawra on ɗon? En fait, min prépare piiji bus. Ko weltinta jama on rek dal. D'accord. Min prépare ɗum ha. Amadou Paykun, ko sorti album wonɗa e waɗde ka ko concert simple tun pour famɓe ma ɓe? Eyi, sorti album mi woni yaltinde. Ko a yaltina e mixte ma on quoi? D'accord. Mo combien de titres? Trois titres. Trois titres wonɗa waɗde, c'est-à-dire, ɗa mari, d'accord. En arta e ɗum ɗon. Amadou Paykun ko safi depuis fuɗɗa yimude, mi sikki tun mi yirma clip gooto. Sina mi faayo. Est-ce que ɗa mari ko ma wallitaade tambito ley e côté yimugol ma ngol? Ayi, avant, fenndo ko mi yaltinay noon clip. Hari mi alaa e gooto, hari ko min tun non. Kono depuis ces quatre derniers mois, haray yettude Allah. D'accord. Mi heɓi wallitotooɓe. Donc, quatre derniers mois ji ɗin ɗo, a heɓi soutenance. Donc, wonɓe ma wallude. A heɓi manager walla ko producteur heɓuɗa ka ko? Mi heɓi manager, mi heɓi conseil, mi heɓi kadi wallitoto. D'accord, a heɓi walloɓe ɓen fou. Ok. Hannde si kon ɗum wonɗa wiide, par exemple, yimɓe ɓen, ɓe Telimile ɓen, kon ɗum habborɗa ɓe ka concert ma, e ka yaltingol ma sonji ma ɗi? Haray ɓe Telimile ɓen, miɗo inni ɓe ka ko saɗi ko tooli. Ko hollutugol ɓe ko ɓe fop, fii concert an on, ko teddungal maɓɓe fop. D'accord. Si ɓe ari kadi, inchallah, tawi Allah bonnaali ɓe weltoto. Ɓe hiyay kadi ko ɓurtata ɓe weltinde ɓernde. D'accord. Ɓay ɗon anndi Telimile gooto gayne. Telimile si gooto gayne no ara no problème. On wii ɗo Telimile gooto gayne, ñande goo mboddi ka préfet on, ka bureau mum soppi. Donc ɗum ɗon fof no anndi ɗum ɗon. Si tawi Telimile gooto gayne, ɓe wiya Telimile na buruure. Telimile gooto gayne. Ñande goo mboddi ndi sori haa ka ley koyɗe préfet on, mo jooɗi, mo fielira ko ndi, mo cas. Donc ɗon Abou ya, ɗi yeeya ka mon ko ɓuri e surtout ma concanka mum. Ɗum ɗo lan anndi ton. Ton ko pelle tun e karamo ko won ton e fiɗa e ɓe korte. Voilà. Donc, Karimata, ko depuis onde naɗɗa yimugol musique ha hannde tawi ko ma yalti noon o liste ma? En fait, ɓooyaali ko mi fuɗɗi yimugol. Ça fait 5 mois. 5 mois gila fuɗɗiɗa. Donc ko Amadou ma e jannude? Eyi. Ko Amadou ma jannde. Jooni mi faala, sans plus tarder, parce que ɗe mari invité buy déjà interdit. O wonɗo ka pooɗa ɗum ɗo, parce que gonga olo fof ɓen kemmunu ko muñ. Pooɗa mom. Bo ko muñere nga de. Donc hay hannde ɓay mi yehi nokku goo, premier autorité jon d'abord ko wi ki, ko mboni ade pooɗa. Donc on tino anndi. Donc hannde, bon, ka pooɗa ɗon, ko morceau. Waɗani en ɗon morceau gokkun, jama on annda Amadou Paykun e Karima. Ɓe débranchi, woɓe on débranchi piano on. Oya huɓɓindu, huɓɓindu, huɓɓindu. Ndu débranchi ke dey. Hamisiɗe malal kondo. Nde yammo nene ko ɓundu Bamba mi jeyra. Merci beaucoup, merci. En tout cas, c'est super, hein, c'est super. Ko non, ko doy doy yarete, ko seeɗa, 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 seeɗa. Escalier goto, deux, trois, quatre, cinq, hay même ya sixième, septième, hay ma huitième étage. Ala mo rewali ɗo. On se dit la vérité. Alaa mo fuɗɗoraali doy, ƴawi hannde Ousmane Paykun no ɗo ko vedette, un artiste, grand artiste, ko ni o fuɗɗori. Arafat no ɗo, ko ni o fuɗɗori. Ko gooto, ko ni o janngete haa waawe. Haray en weltanike jama on fof, en anndinii ɓe samedi le 29, so Allah jaɓi, haray foyer de Ouakam, ko o sonnaajo ɗo, labaaɗo ɗo. Babari. Hein? Babari. Babari, voilà. Donc, haray kamɓe woni waɗde soirée concert, sortie mixtape maɓɓe on, ɗum ko trois sons ɓe woni yaltinde à la fois pour hollitugol jama on, kamɓe kadi ɓe fuɗɗike naatde e huunde nden. Goonga, bagadara piiji no piiji pajandi ko nde fuɗɗike piiji naade. Donc, haray tigi tigi on, ko ɗum ɗon woni hannde. Mi sikki invité mo ɓe no waawi wonde ka fii ko ɓe invité ɗon, ɗo mari parrain, ɗo mari marraine, waawen waynondirde haa émission, si tawi concert o feƴƴi, arton, remercie on fans ɓen, remercie on jama on, yewten non ko cadre musique on moƴƴa. Ko ɗo mari parrain ɓe, ɓe invité ɗon. Eyyi, ɗo parrain ɓe bus no invita. Wonno ko fuɗɗori d'abord marraine on. Ene toon Oumou Sadio Yoff. Ene toon Belle Foire. Ene toon Oumar Marché. Oumar Sow. Ene toon maîtresse mo DJ Aliou. D'accord. E hino toon Ablaye Tourkoun. Ene toon Bébé Khadija. En tout cas, dal, ɓe ɗuuɗi, vrai. Ɓe ɗuuɗi. Ɓe ɗuuɗi. Donc, onon ɗon fof, si ɓen ɗon ari tun, hara on heɓi mbuuɗi. Aka, kon ɗum an kadi marɗa ko fanti, ko halfina jama on pour yo ɓe soutenir on samedi. Ok, haray so wona miɗo inna fans ɓe amen. Mo kala wota tultu sakko sifane. Parce que ma, inchallah, goɗɗum feƴƴay foyer. Si Allah jaɓi, ko ɗum min tori. Kadi miɗo nodditi fof, kala yawɗo kadi toon ko welali ɗum, haray la yaafini. Kala yiɗo toon ko weli ɗum, haray kaka ɓuri ɗum. C'est-à-dire ko pooɗa 100% ka? 100%. Walla 200% sa. 200%. Ok, donc a ɓeydi 100. Ok. Kono an kadi yo waɗan ɗon gallum gokkun, après 2 minutes wawi waynondirde? Ah, ça ne va. Acca, ɓe waɗan mo ɗon gallum gokkun, ɓay ɗon anndi mi artiste kono. Fewndo Ousmane Paykun ɓe waɗi, ɓe hawjino. Ndeysaan, ko soxna ko yalla wawi. Ok, jooni ɓay tan on no faaɗi. Comme ɓe mbaɗɗon salminde ɗon Amadou. Way, way. Ok, mi salmini fof, mi salminima fuɗɗande ma tawa an e Jige Bela. Merci beaucoup. Mi salmini ha fof ha jooli. Merci. Na fi mi annda toon. Merci. Mais ko sabu yarete. Merci beaucoup. Mi weltanike ma, mi weltanike kadi ɓe mi tayga ɓen e kala wonɗo. Mi weltanɗa maître ma o, parce que maître am Ousmane Paykun. Merci. Lan ndaara vidéo ji ma chaque fois, heɗo sonji ma. Machallah. Mi salmini fof dal. Kala mo mi yejjiti o way si nangira Allah. Ko tan o wayno. Ok, d'accord. Acca, Amadou. Waaw, tout début d'abord. Miɗo weltani d'abord Nene en Diarra. Merci beaucoup. Parce que e baaben am Bora. Merci. Kamɓe hokki mi o liberté ɗo, yo mi yaltu. D'accord. Mi weltano kadi ɓeyngu am parce que kanko hokki mi liberté, yo mi yaadu e suddiiɗo goo ka yaasi. Ɗo a hewtoyi, haray ko ɗum wonɗo. Min fewndo ko ɗum problème ji mi rendi. On faami? Miɗo weltano maître amen ɗo kadi. Chaque fois mi jentoto conseil maɓɓe ɗin, mi ƴetta hen leçon. D'accord. Parce que mi bijji bus miɗo yimude, mais mi par rapport e gam maɓɓe mi ƴettata da. D'accord. Par rapport, parce que kadi ko idole ma on ni. A kasa. Eyyi, miɗo salmina kadi wano Tanti Bela. Moodi makko Ablaye. Miɗo salmina koto kara makko. Miɗo weltano kadi Bapita. D'accord. Miñiraawo DJ Aliou Sanji. D'accord. Parce que kanko walliti lan haa ko mi fewnditi ɗo. D'accord. Eyyi, hara mi sikki ka régime, clip ba am, Amadou Paykun on no ka ɗum. Mi sikki tun si tawi nden yimɓe waynto, wuuri. Ɗa waawi blanchande lan clip on, jama on annda ko mbonte, Amadou Paykun. Continue, remerciement on. Ha, o waawa hendaade clip on. Ay, mi salmini kadi wa Foire, haa ka Bela. D'accord. E Wela Bengal, ɓe fof mi salmini ɓe moƴƴano. Ok. Sino ɗon mi yara Virage. D'accord. Mi weltano koto mam DJ Mamma. En tout cas, de mi salmini fans ji ɗin fop. D'accord. King Boy Dance, City Boy. Mi weltani kaɓe dal ɓe fop dal. D'accord. Parce que si mi konti mi juumay. Merci beaucoup. Mi weltano Mamoudou kadi, waɗɗo rap intermédiaire on, parce que vraiment, o wakkile kan kadi, o ñaami hay ko 5000 francs crédit noddugol lan, parce que wonde hendagol ara, o hendagol Macky Sall. Donc, haray salmini jamma on fof, weltanike ɓe. Si Allah lan ɗon jaɓi, si concert on feƴƴi, en aray jooɗoɗen. Prochaine fois, hara si tawi on nani événement ngo, hara en fof en hawta waɗen événement goto. Parce que hande Amadou Badiane ko kotirawo mon, ko siɗɗo mon. Kan kadi o mari événement, sina ɗum min fof min tambotono événement o, min ara min soutena on pour, parce que onon kadi ko non janɗirte. Mais quand même, laawaki, si Allah jaɓi, koni yeeso bono laawaki ndu. Donc, hara inchallah, si concert mon o feƴƴi, no gasa men immine ko ƴettoya image addara, si min invité on, e min yiya image mon o ko golɗon. Si golɗe moƴƴi, min inna golɗe no moƴƴi, ko manque ko men yo manque tu. Parce que piiji buy no manque, kono noon, si en wallidiri, fof iway. Merci beaucoup. Régime, adunan ɗon clip mo waɗɗa ɗon o, siko miɗo andi mo waɗta on, parce que ɗa andi fewn ɗo, ɗa feeti ama e aka. Après, wawi waynodirde enen e, voilà. Studio Salima, la référence. Chéri, mi fala yo binde ma di konguli do wotanebi. Mi fala yo binde ma di konguli do wotanebi. Chéri, mi fala yo binde ma goyi. Altono sayayale bataton. Sitayale bi serita nyala nanton. Sitaya nyali serita ira nanton. Sitaya yi serita wala nanton. Ko famata mi wurata e bawo maɗa. Miɗa andi mi wayrima artugoyi. Miɗa andi mi wayrima artugoyi. Kono e biwo mi wurata e bawo maɗa. Min ko satti o mi wonata e bawo maɗa artugoyi. Ko fima yangata mi. Sika golle an ko fima ninimi. Simiɗo ka suudu an ko fima mi jotomi. Seri ka mi yata o ko fima mi jotomi artugoyi. Seri batola mi jeje. Sanjailan, Sanjailan, seri Sanjailan, Sanjailan, bebe Sanjailan. Ala ko be olali baoma. Seri ala ko be marindaki baoma. Ko mi innu no mi wurata e baoma da. Ko mi innu no mi wonata e baoma da. Artugoyi mi do wundana. Kayadu jogol ko ene yado yayno. Kayadu irde ko ene yado yayno. Ide jawra jolda hari e sedata. Voilà, en arti kadi ka émission men, ɗon anndi nane en salminino, parce que ɗon anndi ko des artistes, des groupes d'artistes mi ƴettuno, nane en ari ko Paykoy mi ƴetti, jooni noon en arti ka tigi tigi ka Mokoba ɓen, ɗon anndi mi yeɗno, mi annonce on, affiche waɗa kadi pendant une semaine, anndintingol on Arafan DJ, Ousmane Paykun hewtay ɗo e Sénégal avec nouvelle génération. Nouvelle génération noon ko ɓe, ko PDG on, ko monsieur Amadou Badiane, mo woni noon équipe molanaɗo. Mais avant tout d'abord, min na Ousmane Paykun, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. No marsude ɗay jam? Alhamdulillah, meɗen e jam. A hewti Sénégal e hoore jam? Mi hewti Sénégal e jam, mi ñaami ceebu. Ah, a ñaami ceebu hannde? Ñaami ceebu de. Ceebu jen ka ceebu yap? No, ɗum ɗo mi annda. Ka gram. Non, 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 non. Min mi ñaami ɗum ɗo ceebu, mi annda so ko ceebu jang. Na ceebu jan dey. Ah, ah, ok, ah. Na ceebu jen. Jem ka tana? Jen. Ah, je sais pas. Jen ko ceebu liƴƴi ka ko ceebu tew. Ah, mi, en tout cas, mi ñaami ceebu ɗo. Merci beaucoup. Ko mi ñaami kon kal no weli. Merci, ceebu no weli. Allez, wo miɗo faala ayɓe keso. Ha hannde noon, hari goɗɗo goo yiɗaali ayɓe kiɗɗiɓe ɓe, heso ɓe ɓurata yiɗude. Acca, Arafan DJ, assalamu aleykum. Aleykum salam. No marsude ɗe e jam? Alhamdulillah. Golle ɗen? Meɗen e majje, min ari fii majje. Ɗon e majje, ɗon ari fii majje. Yeah. Est-ce que Arafan DJ ne waawi lan présentude jama on, ko mbo wiyetee Arafan DJ? Arafan DJ ko paykun pulun Guinée on, jooɗi kun Conakry. Wonko wullude aduna on ke la Guinée ko pays marɗo culture, wa makko alaa e nder pays goo. So, à l'état civil, déjà en jonnino ɗum ɗon ka. Hein? Mayin ka duwa ɗen kon fof. Awa. Ko ɗum si min ni Arafan DJ yo hollana yewtana jama on, ko mbo wiyetee Arafan DJ? Arafan DJ, ina nen trompay ɓe. À l'état civil, ka fembande, baali arno ngi, jiwnga, liɓa wara ngi. Ko Mamadou Lamarana ɓe fembuno. Ba ka Bari ka Diallo? Ba, Diallo. D'accord. Ba. Ɗum ɗon ko an e ɓe ba ɓe weldi. Voilà. Fedde ba ɓelle ɓe ala barke. Merci beaucoup. Arafan DJ. La. Pour la deuxième fois, argol ma Sénégal. Ouais. Ara ko jougol waɗgol spectacle. Arafan DJ ko honto e la Guinée? Honto e? E la Guinée. E la Guinée. So, si mi haali fii ɓe Laɓe, mi haali annde innde village an o, ɓe Laɓe ɓen fof dogay. Ɓe yaha ɓe hettoya ɓe. Arafan DJ, goɗɗo haali ɗo jooni o Telemile gooto gaynay ka, mi yurni hoore. Awa. Donc Arafan DJ ko mo Telemile. Honto e Telemile? Meñeere. Meñeere. Donc, mi sikki tun fewndo Telemile no kadi kembo, parce que tokkude Telemile jooni artiste. D'accord. Si mi faami tun Arafan DJ, koyngal ma Sénégal hikka ko ɗum? Hikka Sénégal, ko spécialement honorugol culture la Guinée on à cet événement qui aura lieu le 29 juillet à Douta Seck, en complicité, en collaboration avec la nouvelle génération et mon partenaire de crime, Ousmane Paykun. Min fokkiti wadde piiji criminel ji ɗon ɗe balɗe, si Allah jaɓi. D'accord, mi arta jooni e ma. Ousmane. Naam. Koyngal ma hikka Dakar pour la première fois, ko ɗum yewta jama? Au fait, o yande kam e woni ɗo. Ko addi lan kon ko ɗum addi o ɗo. Donc kanko so walani men hara, je pense bien. Bon, no waawa le message est Non, non, no waawi wonde aɗon haa ɗo sendo laawol. Ko mi faala anndi ko laawol gooto won. Non, mi wata sendo laawol. Voilà. Donc hara menen ko addi men ko fii le 29 juillet. D'accord. Ko ɗum addi men ɗo. Ok. E fii concert mo foppo habbi on. Haray ko ɗum addi men. E meɗen habbi kadi fop, na Sénégalais, na Pullo, na Soso, na Maninka. D'accord. Inchallah. Est-ce que Arafan DJ, Ousmane Paykun, meeɗi jouer concert, spectacle gooto? Non, hari haa hannde waɗaali. Pour la première fois. Ɗum ko Dakar on fuɗɗaade. D'accord. Est-ce que hari E min na yimɓe ɓen kadi, ɓe aru kadi, ɓe yiya kadi piiji kesi. Parce que hikka ko ma mi himina mo pooɗa, kan kadi ko ma o himina lan ɗum ɗa. Honɗum? Ɗum ɗa. Ɗum ɗa, honɗum? Ɗum ɗa. An a wolinde kam makko. Voilà, donc ko ma men fop hikka no. Ma men kafa men enregistre ayɓe kesum. Ok. Ɓeɗo wani ɓe respecté. Donc, haray ko an tawti mo, tawi ko ayɓe kesum, ko an tawti mo, haray. Y a pas de problème. A jentaki Sonjana, ay huunde mi. Ay ka, donc, au fait. Sonjana. Na pagay no. Sonjana. D'accord. Ousmane Paykun, mi yiɗa waɗi featuring ma Musto Camara. Camara ke. Morceau ma, fayda, comme premier woni, premier morceau ma, ɓurɗo ma lansude. Yeah. Waɗɗa mo remix, an e Musto Camara. Yeah. Kono ɗum ɗon woni, ɗa wala expliquande. Bon, le cas, c'était, au fait, ko jiggol. Anndi ko ɗum en tawa wa jiggol alaa. Wa mbuuɗi no weli, piiji ɗin fof no weli, mais wa jiggol kadi alaa. Si goɗɗo yiɗii ma, a o yiɗi ko watta kon, o ari e ma, o inni la yiɗi ko watta kon. E la faala e waɗu ɗum ɗo, tawata wonaa ko dérangeata ma, waɗe. E waɗa kadi hoore ɓernde laaɓunde. Donc ɗum waɗi si min waɗi, yehi kadi ka min habbanooki, au fait. D'accord. Hade jamma fof wi, hannde kadi, Musto Camara récupéré Ousmane Paykun, ko structure makko woni, ka label Musto woni. Est-ce que ɗum ko goonga? Au fait, non. Min e Musto mi weldu, mi seeɗata. C'est un frère, il est là depuis le début. Donc c'est pourquoi on est toujours ensemble. Anndi ko jinna yiɗindirta. Miɗen yiɗindira noon moƴƴa. Si tawi mo Conakry lan toon, min seedata. Mais c'est pas, na min e Musto woni gollude. D'accord. Oui, c'est un frère quand même. D'accord. Ouais. Merci beaucoup. Ousmane Paykun, ara jooni e vidéo gooto, ndaaren ko mboyte Ousmane Paykun. Mais avant en are Ousmane Paykun, avant en are vidéo Ousmane Paykun, en ara e DJ Arafat. Arafat, oya say mi, ko première fois ko arɗa ɗo Grand Théâtre, hari ko ayɓe keso, hari ko wona bare fof ñamminte. Iwɗa ɗon arɗa ayɓe keso, ko an e homɓe haɓi? Mi neɗɗo besonaaki e haɓudugol e goɗɗo spirituellement, si ɗa jokki piw, spirituellement, dans la tête, sixième sens, woɓɓe no huti, hara woɓɓe no hooli ka fuɗɗorde. Parce que ko ɗum ɓe haalata, ɓe haala kawtal ɓe men ɓen, ɓe ni fole mayo. C'est que ka fuɗɗorde, no yawni. Fuɗɗorde, nden ɗo no fuɗɗaade piw, haray no yawnani wonɓe mo suivude ɓe. Ndaarde ɓe. Voilà. Départ on, voilà, kala no minimise seeɗa. Voilà. Woɓɓe no waawi arde inna, "Ah, oti, o no waɗde ko woni waɗde ko no moƴƴi." Ah, terto on, ko ni e ni. Ara kamɓe woni haalde. E janngo ko ɓen noon kadi mottondiroyta tan, "Ah, kaarijo, min haalanno kaarijo de, min inni, ah, mi haalanno ɓe, yo ɓe ƴettu fii ma au sérieux de, ɓe pagaayi." D'accord. Ɓe pagaayi. Hannde noon piiji ɗin ka hewti ɗo, taway ko kamɓe ɓuri faaleede, tawde no giba ka fuɗɗorde haa hewtinde. E si hewtiri ni hannde, na min, na kamɓe. Ko min suɓii ɗum ɗo, kamɓe ɓe suɓii aybingol. Si Allah wallitike aybinaaɗo, anndi ko noon fuɗɗora. Affaire ñam prophétie fof ko noon fuɗɗora. E nder ko maandi ɗen kon, ko Allah waɗi konngol diina e mum fof ko aybinanooɓe haa jokka, sakkitora fii mum. Hannde enen fof ɗen tawti on affaire diina ɗen, anndi koye wonɓe imutude. Wonaa bare fof ñaaminte. Kadi ko ɗum? Goɗɗi si haari ko fii yo ɗi ƴakke. Fii yo ɗi ƴakke. Ko, en fait, ko très simple. Ko hypocrisie jama on. E l'hypocrisie ko weldugol ɗo, welden e hoore an, ma welden e hoore ma. Ɗe wondi, ɗe waɗude piiji ɗin fof, en jalda, en jawrda, en waɗa piiji ɗin fof. Après ka antu wonɗa feere wo, yimɓe fuɗɗinde, "E, ko gorejo ma no mari, kono yo wattan ila taw bonnu." Ah, min mi haalanta mo, kanko anndi, kanko anndi ono ɗaɓɓiri, kanko anndi on no woni gérede mbuuɗi makko ɗin. Min kan, si o noddi lan, si lamarta, mi yaha e men fija, si mi alaa tan. Ko haaju makko ton. Donc, si ɗa ɗaɓɓude, ta saaku, maru, ñaamu, goɗɗo waawata ñande reedu mum, ñaamay haa seeɗa, mais si a inni a saakay fof, après, ko ɓen ɓe wonɗa fijude hannde, ɓe wonɗa ñaamidude, ko ɓen daroyto janngo inama, ko a woni huɗa ɗon. D'accord. Mi artoya e ma ka dernier, ka deuxième question. Régime, jonnan ɗon son, clip Ousmane Paykun, si arten e Arafan DJ. Ɓay ɗon anndi, miɗo faala rewɓe, e yo, astafirullah. beaucoup. Haray ka Jama TV wonɗen, hiɗon anndi o morceau ɗo. Anndi, c'est-à-dire, souvent mina en sonjay lan. Sonjay lan. Ko hombo sonjuno ma haa tawɗa ma yima o son? En fait, le morceau là, ça parle d'amour, ça parle trop d'amour. Ko affaire amour, ko jiggol tiiɗungol, en fait. Ko ɗum noon mi humpa, parce que jama on. Non, si min ni yo, le mot là, sonjay lan, sonjay lan. Anndi, au fait, ko ni, au fait. Hiɗa waawi yiɗde goɗɗo, o sonje. Hiɗa waawi hañude goɗɗo kadi, hara kadi mo sonjude ma. Donc, ko ɗum woni sonjay lan. Ça, c'est pour tout le monde, en fait. Yeah. D'accord. C'est-à-dire, giggol ngol sonjay mo kala? Sonjay mo kala. Mais Ousmane, no, est-ce que o woodaali sonjuɗo ma? Parce que a yimi. Non, mi waawata nde woodaali sonjuɗo la. Mais woodi min kadi ɓe mi sonji. Ka. Mais Ousmane, Yoɓondiri. Ka grand. Ousmane. Yoɓondiri. Ousmane. Yimɓe ɓe wi, mo kala lanndo, Ousmane ko mo koyi, no Ousmane ko mo Fatako, Ousmane ko siɓɓe, non. Ousmane ko siɓɓe, par exemple, ka siɓɓe ɓen ka Fatako, dal yimooɓe ɓen ka Fatako. Haray ko onon fof woni famille. Takko wi'e ɓe wi ko ɓiɗɗo Seck Ba Fatako. Merci beaucoup. Voilà, tout d'accord. Voilà. Il faut laɓɓina men ɗon, Ousmane, ko mo honto e Lagine, ko honto mawɓe makko iwi, ko honto, voilà, Ousmane, voilà, il faut que Ousmane laɓɓina men hannde ɗum. Au fait, min, télévision ɗo, miɗo jaabaade ɗon hannde, yimɓe buy ko faala anndude. Ouais. Buy ko tefi, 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 haa faala anndude. Hannde ko ɗum woni wolde. Ouais. Ko ɗum ɓen ta piiji ɗi negran. Naaka lanndaɗaa ɗon fof anndata, au fait. Anndata, yeah. Yeah. Buy no humpa ɗum. Min ko mi ɓiɗɗo hombo, si ko mi ɓiɗɗo Fatako, parce que ka page an, wa 100%, wa 90%, ko ɗum humpa. Ouais. E hannde mi anndinay ɓe wonaa mi ɓiɗɗo Seck Ba Fatako. Non. Min ko mo Pita. On to Pita? Mo mi Gongore Masi. Ah bon? Ley Thiel. Ah bon? Way, min ko mo Pita, naa mo mi Fatako. Jamais. Mais attends, Ousmane, c'est sûr ko ma Pita Gongore? Bah, c'est sûr. Ko mi dongol tuma. Ah, voilà, min ko mo mi Ley Thiel. Min ko mo Pita Ley Thiel, donc naa mo mi Fatako. C'est-à-dire, mi yeddira e jama on. No Ousmane, ko ɓiɗɗo Seck Ba Fatako, min naɓe awa. Ko ɓiɗɗo Seck Ba Fatako, min naɓe awa. Donc, min, à 95% fayda, ko ɗum wiyetee ɓiɓɓe Seck Ba Fatako ɓen, hay ɓe alaa yimude ɓen, miɗo anndi ɓe seeɗa. Kono so a wowli, wonay piiji goo. Ko ɗum waɗi so tawi hannde mi tawi ma laɓɓinana jama on. Donc, jama on anndi ko Ousmane ko mo Gongore Masi. Masi. Wiye ka Ley Cehel. Bappa, Bappa Cehel. Donc, haray teddungal jama on fof, ɓe Masi ɓen fof, Pita ɓen fof. Laamere mo nannda o Ousmane Pita fof ko Ousmane Paykun, Ousmane Paykun. Donc, ɓe annda ɓe ngon ko wiɗa kon hari annda. Yeah. Donc, Ousmane Paykun, depuis année hombo naatɗa e waɗgol musique? Ko hombo woni maître ma e yimugol? En fait, min ko 2008 mi fuɗɗi musique. Mi fuɗɗi musique hari koye mi darne e yewde tabal fiyo yimɓe ɓen yiya hari kon paykun. Parce que Allah fanndi moƴƴa. Ɗum ko 2008. E min ko Zaïre woni maître am. Ɓe yimuɓe, si ay ɓe ɓe no duuraade. Min ko ɓe woni maître am. Mais mi yanguduno e maɓɓe haa ko mi fuɗɗi anndi woɓɓe koye ekkite. Woɓɓe doga ɓaawo maɓɓe fiya annde. Annde. Mi wondi e maɓɓe haa mi fuɗɗi, haa mi waawi. Mi waawi, mi seedi e maɓɓe, mi yehi kadi mi fuɗɗiti kadi ka Karim Soulay. Toujours mi woni kadi apprenti jo Karim. Mi tat mi wondi ɗon e Karim ko yahata ba 3 ans, 4 ans on, min seedi. Min seedi e finalement mi waɗi Sonjay Lan. C'est parti, donc. Tawi hannde kadi. Min hannde kadi. Ousmane joue wawi. Mais Ousmane, mi yani joue piano. E ngal mi Yeah, mi joue piano, mi joue batterie, mi waɗa, mi joue basse seeɗa, mi joue yimɓe. Donc, a waɗi école des arts seeɗa quand même? Non, mi waɗaali école des arts. Mais kaka maître am, ɓe mawɓe ɗa, ɓen noon, sa yehi a wii ɓe ko yimugol, a yimay, sa waawi yimugol, hannde kadi ɓe jannete piiji ɗi. Ko ɓe natama, mi faalaka hannde kadi ya yimu. Ɓe nayi, bon, yo waɗa ɗum ɗa kadi. Fiya ekkito fof. Instrument ji ɗi fof. E hannde le, alhamdulillah, parce que hay ka studio, en fait, min mi waɗa 50%. L'ingénieur aussi fait 50%. 50%. Donc, ko noon min gerata, yeah. Mi arta jooni Ousmane Paykun, arten fii le 29, parce que ɗon anndi ko tigi de ko ɗum waɗde. Mais ɗo mi arta Ousmane Paykun, miɗo faala ayɓe keso ka régime ton, parce que ɓe rewani ɓe lanni, mais ɓen ɗo lanni la respectude. Il faut meɗo ɓen à côté, mi ɗaɓɓa woɓɓe kadi, pour yo ɗuuɗu, anndi caango. Le 29 juillet. Le 29, Tout à fait. Si Allah jaɓi. Inchallah. Acca may ka régime ndaren, miɗo faala ayɓe keso, ɓe rewani ɓe lanni lan wala. Min tutude. Si aren noon, en aray 20 minutes ka téléphone, parce que ma jama on fewndo no téléphone on, sen uttimo ɗo aray, ko noon woni jaabaade, mi fowto, mi yara ndiyam. Ti, min nani ɗo mooji ɗiɗi, il faut mi lanndo ma fii ɗum. Wiɗa boofo si? Kamɓe woni boofo, kamɓe yanata fusa. Ko homɓe non? Arafa, micro on, jama on nana ma moƴƴa. Ko homɓe non? Kamɓe woni boofo, kamɓe yanata fusa. Ko homɓe non? Si min koɓɓi, haray ɓe lisa fesa. Homɓe non koɓɓata? Ah man, c'est très simple. Non, c'est pas très simple quand même. Kanko ayɓe ɓen. Ah, d'accord, voilà. Iɓe haala fii mum. Iɓe janta e liyeeji ɗin fof, ɓe janta Tawre, ɓe janta Injil. Nani ɓe na DJ Arafat. Yeah. Hari Arafat ko DJ jo? 14 ans d'expérience. Animayno boîte de nuit? Boîte de nuit animayno, 2022 mi acciti animugol boîte de nuit. Donc si mi faami, ka animata ɗon ko ɗon jannguɗa yimugol? C'est tout. A ala, en ala e wattude hay goɗɗum goto. D'accord. Arafat, DJ Arafat, andi fof inneno Arafat, min wattane yiɗa. Arafat on ɗo yeyno kadi wawi yeyde to. Ko Arafat wonɗo. Ko Arafat wonɗo. Acca, Arafat, ko honɗum mar prépare ɗon samedi le 29 pour Mélomane Guinée ngen, surtout ma an jogiiɗo Urbain o? Voilà, et déjà tout à l'heure on Ousmane nima ɗo, ok, on va fusionner deux cultures, wonay ɗum gootum. Et si je me fais comprendre, mi annda si ko ɗum woowi ga, mais plus souvent ko rare yiyaynoɗa neɗɗo wonɗo ka urbain e neɗɗo wonɗo ka pastoral ino waɗida piiji en même temps. Mais tout récemment ga Conakry, si Habib memmini, a yiyay wonɓe ka urbain. Si Sayfon memmini, a yiyay wonɗo ka urbain. Si wonɗo ka urbain memmini, a yiyay Habibu en, a yiyay ɓeeɗo, a yiyay Mama Ya on fof tout récemment ga. Est-ce que tu vois? Donc min on essaye wollugol yimɓe ɓen, kun non piwun ko gootum, ko piiji noon ɗi seeda. Ko sendi men ko wulnooɓe e ɓuɓɓinooɓe. E aduna olle ko noon. Si men wulni ɓeeɗo ɓuɓɓinana men nde mo jeeya son jalan, son jalan bébé, mi ara minama e a woni no ayɓe kesum. D'accord. En gayni de woɓɓe. Mi sikki le 29 samedi, an e Ousmane on wi ko ma waɗon goɗɗum ka sur scène, kono wolirɗa noon parce que ɗo la plupart ɗo, so tawi urbain on ari e mo pastoral on, mo pastoral on si joui walla mo urbain on joui, donc woɓɓe noon kamɓe a joui tum fayda ɓe yaha. Mais tout récemment mi yii ɗum ɗon parce que mi ndaara vidéo ji mon on fof, live ji mon ka jouete ɗon. Joni kala memminɗo Lagine on fof on soutenay on tiga ɗon vidéo ji, waɗon tout ka. Tout récemment mi yima an e Sayfon to, comment dirais-je, Labe. Labe. Mi affaire o welimmi. Mi yii kadi ko Bagada en, ko min addi ɗo Bagada en kadi arɗa kadi soutenɗa Bagada en. Donc dans tout ça joni on haldi fottugo wona hunde wotere parce que on andi ay honno, comment dirais-je, hen yagal ngal ɗum ɗon moƴƴa e musique o. Ala ka naɓa goɗɗo parce que à la base min ko ce que je t'ai dit, min ko mi DJ ari. E mi landuno lan andi problème kala artiste jo, lan andi comportement artiste ɓe ɓe, lan andi no kala artiste jo woniri, lan andi son jam werondi on kadi. Ko gonga ma. Ayi, donc à ma place, konko mi andi hoore maɓɓe ɗon, si mi ñawirali ɓe ɗum ɗon, si mi exploitali ɗum ɗon, ko min tigi to wonta premier gajo maɓɓe on. Ko ɗum waɗi acceptugol goɗɗo no wonani lan très facile parce que déjà min ko mi wowtuɗo yimɓe 14 ans, a yalta e 19 heures, naata e 5 heures. An e façon yimɓe e nder yontere tun andidira e ɓuuri yimɓe 100 e nder yontere nde. Voilà, e nder 30 minutes ko jelo. Aɗa andi ɗi ɓuuri ma. Voilà. Emi auditeur ka ligne on, auditrice, en ƴetta e mo ka ligne. Allo? Allo? On jarama, ɗon e jam? Alhamdulillah. Iɗon noddami honto ɗon, maake honno? Wala nodda on Grand Yoff. Ɗa maake honno? Maake Momo Saliou. Ino Arafan, ino ɗo Arafan, ino ɗo Ousmane Paykun, ko ɓe faala yewtude e maɓɓe. Allo? Allo? Merci beaucoup. Kala noon faalaɗo yewtude artiste ɓen walla yewtude yan, a ɗuyte télé ma on. Na a haɓɓirto a yalta ka télé yewten ga, an a yalta ka télé, ko minen tun woni yaltude toon. Donc il faut faman ɗum ɗon. Donc ay tigi tigi on yewten ɗum ɗon ko ma jama on faama. Ah bon, hannde la surtout nouvelle génération. Tawi ma heɓɓiran on koyɗe ɗiɗi, ko ɗum mbaɗno ko yewton ɗum? Non, à la base min côté an o structure ɗo, inde maɓɓe nden tun yoni dire nouvelle génération ko piw noon ko nawyata parce que hay ɓe heɓi juuɓi 30 e goɗɗum, inde nden ala nawyude. Donc ils sont obligés de regretter. Ha kupugol ma haala min ko fil waɗi si min ni paykun parce que hay mi heɓi 100 ans ko mi paykun. Paykun. Cawi grand. Ousmane, na wonde 100 ans wona paykun. Bah oui. Ɓe ara ɓe nodda Ousmane paykun, ko ɓen no woninogo e mawɓe, mais kanko ka hakkille ko paykun parce que ara mo gerdude paykun ko yan joni ka musique. Ok, acca ƴetten goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Allo? Allo, oui. Miɗo faala ayɓe kese, ɓe rowni ɓe gayni men mettitude. Nana ɓe noon e samedi tout sec. Ye, ono waɗi gigi? Ono wawi patron, ça va? Alhamdulillah, Arafan DJ. Ya, ɗa e jam? Comment vas-tu, mon frère? Alhamdulillah. Ok, c'est ton petit Mousse Dada depuis la Cimenterie. Ah, Cimenterie. Résident au Sénégal actuel, oui. Ah, Mousse. Le premier fils de Big Diallo. Sikku ɗo woni prêt fii samedi, no? Mi ya, mene ya, mi fokki ko vendredi mi yata mi wala ko dambugal Duta Cheikh ɗon taw. Ah, en tout cas, min si luttuno en. So ngidike ɗo ha samedi on, ma ɗum leer jigo, min ɓeyda e prix, hein, parce que na en. Non, non, oui, ça c'est clair, ça c'est clair. Ɗum ko ɗum de. Big up à toi, mon frère, et courage, hein. Wallo, maximum de force à toi, frère. On est ensemble. Ousmane Paykun. Yeah, frère, ono aɗa e jam? Big up à toi, grand frère, big up à toi. Allez, ko enen, are meɗen habbi on nani. Are, are, toujours, force on ko gotum quoi, eɗen weltora fota wona seeɗa, hein. Meɗen habbi on, si Allah jaɓi. Ok, are ko ɓiɗɗo premier fils, ko premier fils manager on, Big Diallo. Ah. Yeah, le premier fils de Big Diallo, Mousse Dada. Ok, ah, problème alaa nani. Yeah, yeah. Ah, meɗen habbi on, bro, merci. Merci beaucoup. On yewti si Allah jaɓi, en force. La wiro donc journaliste jango, original jango. Merci beaucoup. Merci mon frère pour la force. Tu fais ce que vous faites pour la culture guinéenne au Sénégal. Vraiment, merci beaucoup. Qu'Allah vous protège, grand frère. Merci, merci beaucoup, merci. Merci beaucoup. Alors, portez-vous bien. Merci beaucoup. 78 116 82 38, ko ɗum woni numéro téléphone o. Yewten seeɗa, parce que artiste ɓe ma yewda e famɓe maɓɓe ɓen seeɗa. Ousmane Paykun, hannde, par exemple, musique pastoral guinéen o. Ko honno yiiruɗa e on musique pastoral? Parce que yari problème ji no heewi e mum trop. Ka jooni problème ji no ɗuytike e musique pastoral? Au fait, hannde min alaa piiji, au fait, hannde min alaa wa piiji buy ko min woola e nder ɗum noon, parce que on fof ɗon yiide hannde ka musique pastoral on woni yaade ɗon. Acca, musique pastoral woni yaade. Allo? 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 Ok, merci. Na pastoral ɗum tun, au fait. Musique pulaar hannde ka woni ɗo yaade. E si a ndaarno hanki, hari ko manding. Hari ko musique jigo. Hari fayda, hay e boîte a naata nana musique pullo. Ko karan, mais hannde ka yarda o pullo no heɗede. Là, tu as raison. Woni mamaya, woni R&B, woni rap. Mais ɗo kala ka yarda, a nana musique pullo no heɗede. Donc, min hannde min nayi, ça va. Ça va, d'accord. Acca, assalamu alaikum. Allo? Allo, oui. On jaarama, ɗon e jam? Alhamdulillahi. Ɗon nodda mi, on Conakry. Ke onno? Ibrahima Diogo, leyro ɗon Jibi Arafat. Ibrahima na Arafat dey ko Arafan. Arafan Jibi. Voilà, merci beaucoup. Fuɗɗitoɗa kadi. Diogo, Diogo Conakry. Fuɗɗitoɗa haalugol ngol kadi. Diogo Conakry. Arafan yewti kono ngoy, kono. Non, fuɗɗito haalugol ngol kadi, itta F on waɗa PH. Parce que, allo, DJ. Ouais. Miɗo faala ya noddi lan Arafan, Arafat ton gayni lan mettude. Ɗum mi faala. Est-ce que ɗa woni prêt taw? Est-ce que ɗa woni prêt fii samedi? Merci beaucoup, hara o yehi. Est-ce que on woni prêt? Crédit ji makko ɗin ɗuuɗa. Yeeto ma ɗo waɗde. Ay samedi, ko mi toroto Allah, ko yo Allah okku cellal e piiji ɗin fof. Samedi kadi ko samedi. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo. Nganndi. Allo, oui. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Oɗo ka télé woni ndaarde. A waawata ndaarde télé on jentondire. Ɗum ɗon ko c'est impossible. Ousmane, e hari law, ko fii honɗum ko problème e studio marno ɗon hari law, problème ji ɗi wonno ɗi hakkunde men ɗin. Parce que gonko wiɗa ko hari law, c'est-à-dire Mamaya on depuis fayda ko Sebba Fata ko en acciti, woni ɗuma, Petit Yero on jooɗi, tawi hannde kadi ɓen ɗon ɓay ko Côte d'Ivoire ɓe yayno ɓe artira, côté Sénégal ga woɓɓe arayno artira. Mais onon hannde nouvelle génération on ari tawi studio ji no woodi, te expérience on kadi arti. Ko ɗum waɗi yaɗi problème on ɗuuɗa. Au fait, le problème ko ma wolondiran en. Hannde kadi woɗɗen ɗo, au fait, ko goonga ka woni en haalde. Hannde mo remaali, ñaamata. Ah bon? Ouais. Acca mo remaali ñaamata, ƴetten goɗɗo. Allo? Allo? Allo, oui. On jaarama ɗon e jam? Jaarama, no alaa toon? Alhamdulillah, ɗo noddanmi honto ɗon maake honno? E on ɗon Grand Yoff. Grand Yoff, chapeau à vous, hein. Ouais. Mi yetto ma. Ɓay ko ɗum mi faala yewde mum. Hannde ko ɗum mi faala. Hannde ko ɗum mi faala. Oui. Onon Grand Yoff, so motivike on ari haa ka Damma Duto Seck, wi on lan ko menen woni auditeur ɓe maɓɓe Grand Yoff. Min kay mi waɗna on cadeau. Awa, awa, awa. Acca, yewde Ousmane Paykun. Wi Ousmane. Allo, oui. Allo. Ina e jam? A teto télé on ngoy seeɗa. Voilà, 78 116 82 38. Télé on fii Allah, si on noddi men tun potte télé mon on seeɗa. Meɗen anndi fewndo ɗo image Arafanti je e Ousmane Paykun no weli on haa maayi. Parce que on nodde auditeur ɓen ka Jama TV, en tout cas, ɓe branche Arafan. Jooni, par exemple, musique metta waɗde, jama ko ɗum, ko musique metta waɗde. Maƴuɗo wonno waɗde musique tempo, par exemple, ayɓe keso, wona bare fof ñamminte. Mais pourquoi jooni musique on no waɗi facile waɗugol han? Musique ko noon facile. Arayno kala ko woni yimde no adde de Sénégal ka. Ouais. En fait, c'est pas ça. Lyricalement, mais on doit wonde prêt. Neɗɗo doit wonde prêt. Allo? Allo? Merci. Neɗɗo doit wonde prêt. On doit wonde prêt lyricalement. Parce que musique, ko koɗo wi kon ɗo jooni, ekkitagol. Ouais. A wawi heɓude talent e hunde. Fop no ayinde maɗo, ɗa wawi fijude ballon, ɗa wawi fijude ballon. Mais so tawi ka waltoɗo ɗano, coupe tawatama ka wallaɗa anda ɗon. Ouais. Ay moto yaka terrain. A fijay. A ɗaɓɓay équipe ka naata. On équipe ɗon no besoin e entraîneur. On entraîneur ɗon no besoin ni e président de club. On président de club ɗon no besoin ni e association. On association ɗon no besoin e organise gol coupe ji ka jouer, meilleur joueur jo yaltine. Gawto yaltine. Ko 11 personnes fijata ka terrain. Attaquant ko gooto. Fof ko fiyu fiyu jooni noon ɗon o marka. Mo hawrondiri noon to marki. On tigi marki. Mais ɗo anndi neuf on ko on ɗon doit jonneede ballon. Ko on jouante à la base. En fait, musique ko noon. A aray hakkunde yimɓe buy tawa musique ko no waɗdeede. Mais yalta e laawol ngal gooto sikkata a yaltayno. Mo innima musique no hoyi. Mo innima musique no hoyi. Innumo yo fuɗɗo e 20 heures haa weeta, jonnamo ko himete, inna yo yaltinane musique tib, haro yalta e o kartona. On smati, en fillondiray. Piyun kun, a hiɗay kun. Duumoɗa e makkun, damoɗa e makkun. Arafan, pourquoi naɗɗa yimugol acciɗɗa DJ yagal? Bon, à la base, piyu no woodi, piiji no woodi, hara ko an natata e majji. Mais piiji gono toon, kanji natata e on tigi noon. Piiji gono toon, kanji natata e on tigi. Tu vois? Donc, talent yimugol ngol, la wonduno e mon giwa mi woni paykun. J'ai fait plein d'exploits payku yagal lan, avant de monter DJ. Donc, histoire noon fuɗɗor noon DJ yagal na ɗum won ɗo. Ko histoire noon fuɗɗor yimugol, parce que hannde yimɓe ko anndi lan ko en tant qu'artiste. Mais à la base, j'ai été DJ. Et c'est en préparation en DJ, relation ji en DJ, ko ɗum addi lan hannde ka mi woni ɗo. Ko pour lan ukkude e yimugol. C'est parce que hari ɓe mi wondi ɓen fop no anndi ka boîte. Himugol waylita musique goɗɗo no ella wa yaro ndiyam. A yaltina musique hannde, janngo mi waylita mo, mi waɗa mo ko mi faala. Mi haalira mo ko mi faala. Goɗɗo wacca e ɗo, wacca e Jallo. An, min mi itta on ɗo, mi wacca Baajo e nder ka boîte tan. Musique ko wawi, so tawi ko on ɗon jeyi mo. Donc, gore ɓe fof hari daari tawi ɗum ɗon nan waawi. Mi waɗayno kadi, ɗaɓɓayno kadi instrumental ji, mi wacca client ɓe an, faar ɓe araynoɓe ka boîte ji ton ɓen. Tigi, tigi, tigi. Chaque fois ɗum ɗon jonnayno exploit. E min han jooni ko ɓe wonno gollude de, giba 10 ans, ko ɓe woni ka équipe an, ko ɓe woni manager an. Acca, merci beaucoup. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Histoire Arafan on no ɗuuɗi, vraiment. Vraiment, a wakkilike, a wakkilike. Jooni noon, déjà, par exemple, a acciti DJ yagal ngal few, jooni ko animugo, ko ɗo, ko yimugol ngol tun jokkude. Ouais. Non kadi ko manager an jooɗo ɗo on interdisani lan. Parce que à la base, ça fait 10 ans ko min woni gollude de boîte gooto. Mais c'est le meilleur DJ, hein, mi nani fii ma. Donc c'est le vice-président de DJ de la Guinée. Ouais. Voilà, donc ko kamɓe interdisa lan yahugol ka boîte. Vu que musique ko wawtano yaadude e jama on, ko nartano noddira lan souvent, na relation ji no ɗuuɗi, yimɓe ɓe ngara e boîte. Sabu ma ina ka DJ jo ɗo ay waɗde show on, sa ƴetti micro ka boîte, ni e ni, arno ata e min la mari leer on, mi ƴettata micro. Mi ƴettata micro sina on ɗon leer. On ngara yamon ha 3 heures. Min mi ƴetti micro o e 3 heures ka boîte. Wattite jooni jama on ari wo ka boîte e 3 heures. Parce que ɓe anndi ko e 3 heures mi ƴettata micro. Donc c'est ce qui a fait on ambiance ɗon, ɗum ɗo la wowti. Sa yiilan e hoore chaîne, ta lanndo on to iwri. koko ekkita duuɓi 15, 14 à la base, ha naata 5. Ko non. Mais Arafat DJ waɗi école seeɗa quand même. Encadrement lanni école ke, na waɗi école. Waɗi école, lanni école, janni école. À la base. Empêche Allah fus. Musique kan empêche Allah fus. Di yagal ngal empêche Allah fus. Parce que ko mi togoso e min e kotiraaɓe am ɓe. E ɓe jalana Allah fii ɗum ɗon. Côté musique kon. Ko école on tun mi wano suuɗorde mi waɗa piiji gon to. Ina la yawde révision. Tawa ko yagol animation ji quartier. Ina la yawde mi on révision tawa ko mi yomi anima mariage ji quartier. To ko école on mi wano suuɗorde. Mi waɗa piiji gono ton. Kamɓe fin de compte ko résultat ɓe habbi. Donc mi achevu ɗo. No gasa, si ko Conakry wonno ɗen, a tawa no élève ɓe anno diina ɗo. D'accord. Bala mi arta e Ousmane Paykun. Himo jonnuma goɗɗum ka régime. Mi faala Ousmane Paykun waɗana en goɗɗum taw. Jama on anda ko kanko tigi wiyete Ousmane Paykun. Moko ba ɓen, ɓase, maasi fof, dongol, e pita fof, timbi fof, dongol tuuma fof. Hande kadi Ousmane Paykun woni. Hande ko telimil e pita fotti. Sa yima yo yoɓu cachet ma on nan. A yima woni cachet ma on yo yoɓu. Mi addu cachet de. Nouvelle génération. Woy addu cachet. Acca, ka régime, sa waɗi prêt, Ousmane no jonnoma goɗɗum. Accu yawa petit, yaw jungo ngon, PDG, sina ɗum mi wola e joni jama fof faama. A gaynali? Ɓeydu seeɗa, ɓeydu seeɗa. Mais pas de volume. Ala ko mi wawlali bawa ma. Ala ko ɓe alali chéri. Woɓɓe yinnu non mi wonata e bawa maɗa. Woɓɓe yinnu non mi yatta e bawa maɗa. Artugo yi miɗo wundama. Sabu andi sabu mo jafanda. Ande mo yiɗi ma yiɗamo, kono mo añi ma fotoɗamo. Hawa mi fala yo binde ma di gonguli do wotane bu. Mi fala wolande ma, chéri ya wotane bu. Mi fala yo binde ma goy. En alduno saye ya ne batato. Meɗen nodditi on dutta chèque. Samedi, hein? Bro, yeah, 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 yeah. Ji, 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 ji. Merci. Donc, on nomme ini on. Merci, Régime, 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 merci. Wori. Merci beaucoup. Ko ɗum ɗo. Ɗo noon neeɓata wona ko wi ɗon ko woni. Ko ɗum ɗo min inni on samedi. Non, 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 non. Haray piiji kesi no duta seeɗa. Noddi, yewtiɗo fi famɓe ma ɓen seeɗa, parce que l'heure men nde yoni. Non, au fait, ɗo hannde kadi alaa ko mi haala famɓe ɓe, sina ko minata famɓe ɓe, miɗo habbi. Non, min miɗo anndi famɓe maɓɓe no Sénégal. Donc, lan. Parce que sa ndaari ka page ma, par à 95% abonné on ko menen. Non, si mi ndaari ka page an, kon, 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 Ça, c'est vrai. Yewde ma. E lan indi Ceerno Mamadou, Ceerno Mamadou, ino addani on ga, alaa ko addani. Tombo, Ceerno Mamadou on bo. Ceerno Mamadou Mamadou. Ceerno Mamadou. Le king, le king, le king, le king. Ayi. Voilà. Voilà. E mi wolana on kadi fii Ceerno Mamadou seeɗa. Ko neɗɗo wonɗo wallitaade nouveau génération on. Hannde fayda ɓe kartonuɓe ɗo fof fuɗɗi min Ousmane Paykun. Alaa mo Ceerno Mamadou wiyaali hino, ma mo puusaali. E ko neɗɗo mo duwa teddinede moƴƴa ka pays. Au fait, ɗon anndi wonaa heɓugol succès woni problème. Wonaa kadi waawgol himugol ngol. Mais ko neɗɗo walloowo on. On ko Ceerno Mamadou, ko neɗɗo walloowo. Ko neɗɗo walloowo, ko ɗum waɗi fii makko yanataa. Kara hannde. Kara han. Parce que min ko weldi han. Fii makko yanataa. Et pour un peu parler de Ceerno Mamadou. Min ko Ceerno Mamadou ati lan naadude ka pooɗa fijete. Waaw, tu as vu? Donc, ko menen wondi taw équipe gooto, ko menen juidata ballon. Équipe artiste on, ko menen woni fayda gérdude mo. Équipe gooto souvent. Kay ka suumaye ɗo min gayni fijude match ji. Chaque fois min fijay. E min mo landino lan, min nayno taw o ɗo ko fijoowo ballon ni, parce que Messi ɓura o yaawde fii. Il est hyper bon. Min noon mi haalta fiyan, kankan ñande gasa wari ɗo. O haala fiyan quoi. So, c'est un bon gars et quelqu'un, il a fait, kanko waɗi am fayda mi ɓuri. No ewa, si ɗen haalde fii Ceerno Mamadou, Mamadou ɓen lagine en haala fii Mamadou Tog. Mamadou Tog kadi kanko waɗi han fayda o affaire o tournugol peseji. Mi ɓuri ɓattaade ɓen noon kadi yimɓe. Parce que min, en tant que DJ, j'ai embrassé toutes les cultures. Ni mi wonirno. Mi yaha ka be mi nawro ko no no wadde oɗo kadi ko no no wadde. Parce que e fof no da retrouver waɗa piyu gootu ñande goo. C'est que ɗum ɗo woni no vision an on min. E la anndi ko ɓernde nden Allah ndaarata. Allah wallu en fof. Anndi wa grand, wona ko pogol ma hannde sa ndaari wa Ceerno Mamadou, il y a beaucoup d'artistes aujourd'hui, c'est lui qui est, ko kanko wiyata fonsu. Parce que hannde sa ndaari wa Musto Camara, hari mo ɓaawo Ceerno Mamadou. Azaya. Azaya, la même chose. Et aujourd'hui, waka pastoral, haaletaake. Premier album, haaletaake. Album mi, o waɗe, o ara, o heɗe yeeso Sekou Ba Fata ko en ko wona, ko oɗo ati. Oui, c'est lui, c'est lui. Kele an kelama. O kele an kelama. C'est lui, Ceerno Mamadou. Tu vois, non? Mawludu en. Waɗo ɓe nata mawludu, waɗo ɓe. Et moi, surtout ce son-là. Ah, nene yo, galle yo, nene yo, galle yo. Ko on tigi wa nene galle. Yo. Ah. Un plaisir. C'est plaisir, ça fait plaisir, ça fait plaisir. One love, on est ensemble, frère. Oui. Ka Ceerno Mamadou, tellement que ko min weldi, min yiɗindiri. Ha hannde, gila min anndindiri, presque ɗo ma wiide woni 17 ans. Waaw, super. Parce que addugol, premier addugol mo Sénégal, ko sous-région. Min ko min arti yawde yiya Gambi, Ceerno Mamadou no wondi e Muttaru Paraya. Tawi on sey mo yima ko yaporay, dota, dota. Dota yo, kayaru do, mi jokay. Après, Ceerno, mi waɗi noon, mi waɗi noon, ha relation buy naati hakkunde amen, min ni petit, vraiment wakkilo. Donc, hannde, so hewti ɗo premier makko, si mo départ de Lagine, hay si na min addi mo, nodde lan téléphone, na miɗo yahude. Est-ce que a ndaara dalan ka ɓe naɓila yo mi wonu ɗon? Si miɗo weldi e ɓen adduɓe mo, mi yahay mi ndaara. Donc, so ari ɗo kam, si min gayni, ko innata mi, est-ce que ɗa mari programme goo? Si min ni mo lamaro ne mahi. Neeɓaali ko min tourné Kolda, kanko e min e Binetti. Binetti ɗo, parce que Binetti ɗo tun après yehi, ɓe heɓi tournée. Voilà. Hanno kadi o ara ɗo Grand Théâtre o concert feƴƴuɗo ɗo, ko tawde o heɓi o visa. Donc, min kadi ko weldi am. Ɗo ma windude, hay France ni, so min yewtay ko appel vidéo min yewta. Woni lalla ni heni. Ko tellement anndi ngol ɗum ko neɗɗo moƴƴuɗo. Non. Te neɗɗo moƴƴuɗo le, le gars, c'est un bon gars. Ko tampere, ko julɗo tampata, kon tampata, tampata, kefere tampata. Non, le gars, c'est un bon gars. Voilà. Billahi. Aray, no artiste o fof no en général, no moƴƴi bona e gooto. Non. Mais mo yannguɗuɗa on, mo yewɗuɗa on, a yewtay fii makko. Non, non. Voilà. Parce que ara fay no ni, ko première fois min yiidi, seeɗa min discuta. Kono mo kala min tawi ko min yiidi ɗon, ko mo kala koye goonga mo woni, anndi goongaaji ɗiɗi ɓoɗata. Ɗum na goonga. Nde ñande. Nde ñande. Nde ñande. Ji, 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 ji. Tawi ko Arafan, donc c'est ça. Addu goɗɗum mi hokka yiite no. Menen Menen ko ɗum woni men, addan men. Le deuxième type, le deuxième type. Voilà, addu deuxième type on. Parce que ɗo, samedi le 29, les gars. Hay mi bonnuma, mi bonnama. Chéri am mi jeejima. Mi tooñuma, mi tooñama. Chéri am mi jeejima. Woɓɓe yenna lan ko fii maɗa. Dewi mi jeejima. Mi selu buy mi jokkuma. Mi accu buy mi jokkuma. Ay, ay, donne ça, donne ça. Donne ça, on va. Donne ça, donne ça. Volume, volume. Sansi Pita. Wo mi bonnuma, mi bonnama. Chéri am mi jeejima. Kono mi tooñuma, mi tooñama. Ousmane jeejima. Wo mi wowluma, mi wowlama. Min jeejima. Mi selu buy mi jokkuma. Ɗiɗi. Mi ɓi buy mi jokkuma. Ɗiɗi. Mi yennama fii maɗa. Tati. Mi selu buy mi jokkuma. Nayi. Mi piya fii maɗa. Joyi. Mi selu buy mi jokkuma. Jowi. Hande fiya yeɓi goɗɗo goo. Wota aybina. Few. Few. Hakke ko min welduno, welduno, welduno nene. Aduna ko sa yala. Ay. Ehe. Hakke ko min welduno. Hakke ko min welduno. Wucci foti foti foli yona mosse. Aru dewi ɓaɗo dami ɓosse. Wallen ɓe giggol wona forcé. Wona forcé. Wallen ɓe giggol wona forcé. Kumanaki goto, sumanaki goto. Ko foti fo no faala, ko moƴƴi fo no faala. Wakkillare ko kafa Allah ka mettata. Mo wutori ɗum ka yaari wo o nisata. Ka ligge ko men number one, men ɗowtata dewi he. Men ɗowtata. Na, na, na. Aduna ko sa yala. Smart. Sabu Allah wata jikke bonu nene. Hande Dakar matanoma nene. Le 29, meɗen habbi famɓe amen ɓen duta seeɗa. Ɗum fop. Sanani Usmani Payiku. Sayini Arafan Jige. Ɓen non ko nene goto. Ko yimɓe ɓe seeɗatano. Hay men sonti men pirata. Ay. Kono mi bonnuma, mi bonnama. Eyam mi jeejima. Mi tooñuma, mi tooñama. Joma TV jeejima. Ko mi wowluma, mi wowlama. Nouvelle génération jeejima. Mi selu buy mi jokkuma. Ko. Mi accu buy mi jokkuma. Ɗiɗi. Mi yenna fii maɗa. Tati. Mi selu buy mi jokkuma. Tawi he, accu sikkitagol. Sa a caali sikkitagol, a waaloto jemma e miijitagol. Fina bimbi e ŋarmitagol. Hey! Kajamaaji e wullitagol. Giggol hannde ko haɓɓitagol. He, minuma ko wakkilagol. Ah bon? Wakkilagol. Ah bon? Minuma ko wakkilagol. Ah bon? E fuɗɗomo sama kala, sina e ñama kala, piiji wonduɗe fija jala, ɗum yo to wino gaɗa. Amini ɓe raga, amini ɓe raga. Ah, yeah, yeah. Régime, régime, c'est bon. Woɗɗo concert on joni. Jama on sikka concert on gasi. Yeah. Joni noon mi faala yo waynito, mo kala waynito. Minen min waynorike ɗiɗo musique jami, alaa ko min haalno. Wi ko min préparani on kon. Voilà. Donc, min inata kon, ko on jonnu taw Joma TV doole. Jama TV. Jama TV doole. Jama TV doole. Parce que ko doole ɓe no duwa doole jandude. Neɗɗo aro wollama goɗɗo mo habbinoɗa, ara a yii mo wo, ara ɗa woɗɗitii mo. O wolla ma, o prépare ma, ɓanginangol ma, wonde mantina on tigi hewtii mo ɗo, mo wondi e mon. Parce que on ɗon anndi ɗo wondi e o ɗo mo Sénégal o ko woni waɗde kon. Ko buy. Ko buy. Adduɓe men ɓen, ɓe waɗi buy. Ɓe waɗi buy. Mais o ko jokki kon. Ah, média on, ko hawa ɗo. Ko hawa ɗo. E imagine kadi ko internet on woni gollirde. Mo jonnude on ha Europe. Ina innugol télé on, ko télé national, hara ko huɓɓinɗo télé o ndaara. Ma préparugol événement on, après rediffusa. Ko en direct on woni jonnude piiji ɗin. Kamɓe wonɗo woni ɗo reeni men. No men fewndiri ɗo reeni men. Tu vois, ko ɗum waɗi e pays ji luttuɗi ɗin, si goɗɗo no arde, sa wi men ara jemma, si goɗɗo no arde pays ji luttuɗi ɗin, haray nde mo yalta fof no anndi kon to Jama TV woni. Puy ko ɗon arata ƴettugol photo ji mum ɗin, tirugol ma filmugol waɗugol piiji. E ko o tun waawi on permettude waɗde ɗum noon. Ko si on jonni mo doole, on respecti mo, on wolli mo réellement ko woni waɗde kon, c'est pour la culture internationale. Na la Guinée tun de, internet on ko international. Ceerno Mamadou ko Europe woni ni. Kono ko giba ton woni men suivre de. Ko giba ton woni men jonnude force ni. Donc, tu es à remercier, tu es un gars international. Min ko non mari ko mi haalna on ko lutti kon. Merci beaucoup. C'est jeudi et samedi. C'est jeudi et samedi. Lutte ko filli ɗo. Miɗen fala ayɓe kese ɓe rowani men gayni men respectude. Fenande ñabbay kono nde siway hala hala o gayni men mettutude. Si ɗengal towi hakkil soray wo succès waɗi meɗen faccutude. Men tew. Mais Ousmane, Ousmane, on jike sonji ma ɗin. Mais c'est la famille. Anndingol ma culture on, on no fewndori. Voilà, donc c'est la famille, c'est la famille. Haray miɗen weltani on famɓe, meɗen habbi on. Douta Seck à partir de 19 heures. Respect Amadou, respect Amadou, respect à la régie, merci. Respect à la régie, surtout la régie, hein, parce que si ɓe kuppuno micro haala men nanotaako. Amadou Génération, on est ensemble. Merci. Ciao. Acca, merci beaucoup. En haldi ɗum, en haldi e ñande o ñande ka émission Ndaaro Yiɗaa ɗon. Anndi suba ngo Ndaaro Yiɗon. DJ Bella jooɗi ɗon fort. Ciao, bye. Merci beaucoup.